Nogas e jeegom lewru septembre hitande junnaji ɗiɗi e ɗiɗi nogas e jeegom lewru septembre hitande junnaji ɗiɗi e nogas e goho duuɓi sappo e jeenayyi hikka ko yolayru baton joola watno laana mbiyeteke joola dogatno ko hakkunde Dakaru e wuro Ziguinchor ka rewatno ko dunde karbane ko adinde ka yettoto Ziguinchor ka rutto kadi Dakaru ka innirano ko gotol e leƴƴi ɓurɗi yaaji e nder diwan Casamance ko kanka ittatno diwan Casamance e lombere ngati ko wona ɗum lawol ummade Dakaru alay sago rewa e nder leydi Gambie ka fuɗɗi hutorede koye lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɓurno wawde ɗannorade ka ko julaɓe bana en yeeyoɓe ɓiɓɓe leɗɗe somotoɓe liɗɗi nebam leɗɗe e ko nandi hen lanaka fewna koto leydi Allemagne haka wawno nawde fodde tonuji temedde joyyi e capanɗe joyyi e otoji sappo ko ina tolno e yimɓe temedde joyyi e capanɗe jeetati e nder lewru satambara hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ka paani befal makka dartina ko ina wona hitande ka fuɗɗiti befal makka ko ñande sappo septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi jonte ɗiɗi ko adinde ka yoloto ñande bonata nde lo joola duñi tufde Ziguinchor ñande nogas e jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi hedde tisubar waktuji sappo e tati e feccere ngol woni lawol makka tataɓol koka fewnita e nden so tugnama e kayitaji gaga bagas aka watno fodde yimɓe temedde jeetato e jeenayo yoɓɓe joldi mumen e yimɓe capanɗe joyoɗiɗi sofaji dognoɓe lanaka ka wefi maayo Casamance ha ka yetti dunde karbane sanga waktuji tati kikiɗa ko ina tolno e yimɓe temedere e capanɗe jette joyo joli ɗon e makka fayde Dakaru jolgo e makka ɗo karbane ɗo noon ina hewno caɗele ngati ka alano ɗon tufde ɗo ka joofi yimɓe joldata e makka ko laaɗe mo woni foof joldano welira ɓe joɓata ñande bonata nde ndeka duñi karbane fodde yimɓe ujunere e capanɗe nayyi e jeegom aade mawɓe e sukaɓe ina gonno e nder reedu makka tawi kaake e otoji kalaka en mbi noon ka yemira nawde tan ko yimɓe temedde joyo e capanɗe jeetato e tonuji temedde joyyi e capanɗe joyyi hawriti ko e école aji ina udditi almuɓe yanoɓe gurti ina garta Dakaru tawɓe joɓani ɓe limaka hen sukaɓe limaka hen gati eɓe dokka hurum e jolde e makka tawa ɓe joɓani sukaɓe capanɗe tato e ɗiɗo hakkude duuɓi sappo e duuɓi sappo e jeeyi ina jahatno to wuuro Fatick gam waddoyede kawguel Fukubal ina gonno e makka nde ɓe goɗɗata karbane tawi kammu o fuɗɗima waylade ha toɓoyal fuɗɗi tobde hedde waktuji jeeɗiɗi tawi futuru ina dara noddinede jaltaɓe lanaka noddi Dakaru e radio o habbiɓe lanaka yaltimayo Casamance ka naati e geeci e kana tindi Dakaru maayo ina leeri ha weli lumbade hedde waktuji nogas e ɗiɗi jamma jaltaɓe noddi kadi Dakaru o wi eɓeni e lawol ala koɓe jaɓiti to caɗele ɗon ɓe mbayri nanede hedde waktuji sappo e goho jamma laana lo joola ina heddora temedere capanɗe jeeɗiɗi kilo yettade Dakaru hakkude makka e powle maayo ko kiloji capanɗe nayyi hendu hewnu doole duppitima ben peƴƴe towɗe pukkiti yimɓe tinani ina goni e amde gaasi ina duƴƴa ɓe ina ñaama ɓe ina ɗaani nde toɓo fuɗɗino tobde hendu ɓeydi hewde yimɓe goni e ɗuhade mo woni kala ɗo dañi wirnade yimɓe jaari banggue goto gam dogde toɓo e hendu lanaka wuuri yimɓe jani ndiyam fuɗɗi natirde kenorɗe cuuɗi makka laana lo joola fuɗɗi debbude nde wonata hojomaji joyyi tawi ko gasatno gasi lo joola muti menden ka wakliti reedu ndu hettiri dow won e yimɓe ndiwi jani e ndiyam ɗaninoɓe kam deppini donko hay andude no mbaɗata ganda hay dame e kenorɗe to kettiri saka ndewa hen daññoɓe yaltude goni e lumbade ɓe mbawa foof goni e yolarade goto o jamma bonɗo mo woni foof watta tan ko hoore mum so dene berlama e jeygue wotere foof woyrata ko woyi heege am yoga hen yooli ɗumen ko ben peƴƴe ɗe e towde eɗen jaaha ha e métruji ɗiɗi to wendi laakon ceŋetekon gam sawde yimɓe ko gotel dañi humtede yimɓe nogas e joyyi joli hen ko ɗum soyi ɗumen yimɓe nogas e ɗiɗo dañi waɗɗade e dow reedu lanaka tawi ka waklitima heddiɓe goni e lumbade ɓe hen jofuyi ɓe hen kaadi e lawol ko subaka janggo e mum hedde waktuji jeeɗiɗi subaka paabotoɓe gaari hay ɗum ne ko subalɓe dawnoɓe awo paabi yoga e lumbinoɓe kam e hiddinoɓe e dow lanaka haade makka debbude rewɓe jolnoɓe e makka foof ko goto
so wi hen o wiyete ko Mayram Diouf on non ko serreur ko hikka wadata duubi sappo e jeenayi oɗo kasara watno ɗum watno ko nogas e jeegom lewru satambara hitande ujunnaji ɗiɗi ɗum e hande ko duubi sappo e jeenayi lomti kaɗo